La ngol si ala wadi me sarsi do me fokiti ya gol tilmile la ngol ko ira gol me me heota to faida me wara do 3 jours faida 2 jours des fois au maximum 2 jours la ngol no kani des fois me ira to me wara wono balle tarsi me heota to la ngol no boni très bien no faida mi wadi do no 20 ans la ndogi ndo to do tilmile me wakili parce que fionu me pa karsi ke ma wondo faida la beni doga don et sa femme en tant que me wakile a nyandale ne onani me o ci lam go feuti me walli me la ngono watire kono sina du wono do telmile me wada do fayda e balle tassi me o ta ira gol e sa fami passage bi fikare sepa e tampa me nyenyi na do pa fera la feuti me walli ti me e fayda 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 ngola o telmile do on go hosa no tang tang oya ba mamadu ko be rewi do lango osa do lango me makande kadi tikiti ko me fala ko be waltume lango lara e sa fasi be bi fere gudron wa sa la veri kadi be osa ni me a moji ara men gar ko dum en tur ya la wallu me dum do mada wa si fana da yer amengo la ongol tikiti ko so nyaano mu moja surtout non be joni me wala do balle didi ara me den hakkundo do avant de be memminde be arbe do memminde do harisi mo iwi do ndenyande hewtu ya ndenyande kono fewno do ni ila be memminani men golla ollo sonjano mu modda modda non parce que joni auto ya do iro balle didi wonde balle tata ara iri nokku ngotu ngay iwa don kat ya nokko don kat iro da avant de be memminde non hari a sa iwi do ndenyanda walo hotel mile kono fewno do wallahi sonjano mu ngolon tigi o yi on tini do ko honno woniri même qui fi watu gongol ka gudu gongol a sel selon kabe wi ko dum be wonno kono men wonbe do be me wi na dum be wonno puisque eta woni ka wonno lawdon no moji buri kabe ari kabe mem mini ko wala powo ko be wari do ko onon tigi son tinoyi njalle den fo yalti powo wala ko hebala e lebbi tatti tay woni njalle fo yalti e mum a onno wonno ko ga ko non har njalle de yalta la andi haray ko dum ko e bonnere be wonno ka don on tigiti on sonjano mo mo ko dun joni fada e 15 ans ila min mi watti doginde auto hala ko mi won dum nana rewni responsable kono kono depuis pay ko yakal ko do mon yangade depuis 2004 don ko do me ngikitori ko do me ngandi do woni gesamo enen meden tori be ballal e be wallito men puisque do sonjano mo muradu dole sa wi do joni a wona balle didi tay woni ka yata hay leer nay tay woni a wala dum balle didi ha tati fayda on andi son jano e mum ara be walla men harana suka arno be do ben harana suka ben non ari do arbe o hara be heba e CV waawo be gollu de harana en gol ko argol tun en la jonna be tun yo be arbe gol hara ko intérêt personnel be watta ara e golle den hara CV ma wona e mum ala yontere kala be mina e delegation ka ala siva andarta golle den ko no woniri wona hara ko dun non men buri torad tigi tigi on ko men tori lambe be ko be faabu men gala wal telmele gol do fewn do ni da auto wal iway do nga yaado ko 3 jours nga yaata do xaraygal irade ala tigi tigi on fi lawngol ko yawdo yingol wo wawata tindinde fi maggo ngo wela tindinde fi mu lawngol mo da fes auto ali moto hakkunde do nga yaado 2 jours 3 jours han il en est 98 ko machine rewi do han hande machine rew dal do taw lawngol no kani ha fi itkerol ko 2 jours 3 jours ya ta do hara iraq sa eri ke kan bura ya 3 jours normal si lawngol mo ido ko telen 3 heures de temps hara yo titel mile na fi no wodi ko da ko no bay lawngol mo ya sa yeido ko ya iro u ko da fosi ji yawa dum auto je yiwno de ton hecciyanki den ko joni de naati do joni iwde ton hecciyanki den ko joni be naati do joni ila hecciyanki be akunde do telmele dum no woy burde ni haye ko ba tun joni yor fuddi ke yortude seeda vraiment lawngol mo jame den tori lambe be yobbe walli to men lawngol mo ya yandi dum don be tora dum don ba kambe way walde limbe be mo ina lawngol kon dum be waawa torede ko dum be waawa okude goddo kadi be ata yedde muudi laawudi be jonna goddo ko ettugol mo ingol laawongol population on ko intérêt population on ko laawongol si laawongol mo jali haray population e bale intérêt galeedi ko laawidi moddu ko dum don woni intérêt population on kaleedi ko dum woni intérêt amen e juude lambe ben kadi si be mo inani men laawidi men ngara men weltanibe ko dum men weltanibe kala laamido ko mo inani men laawidi men ngara problème ala a problème amen ala ko dum asina si laawidi mo jara ko men fala ko fu men ngebi
parce que ndombe way wadde ko wananta intérêt population be wawata yeddu de mbudi lawude be okka goddo kono se mo ini lawidi dun no wasi be yetti mbudi lawude be okki goddo tuma fokku dawa hewto e ka yata don aray vraiment aray ne wende no wodi kono yobe wallito me yandi ka fi yalla pingo lawlo manen ko men sofor be hakunde sangare ji telmile ono men fala sey woni possibilité no wodi gouvernement ko wallata men ko fi lawo ngo bay haray tigi tigi on depuis 98 fait tigi tigi on lawla men gol gol okipak me hiali fadi men tam men sonja de kala mo yanon fotana c'est 3 jours 4 jours voyage men oray do 3 jours 4 jours tam men hewtal fadi kame on yardo akunde do terminer ko ni 150 kg haray de 3 jours 4 jours men voyage de non ko fo ko lawo ngol mo ya tay woni be wa men walde fi lawo ngol haray tigi tigi ko dum men fala be walu men tigi tigi bi l'an 2000 l'an 2003 landou de ngol lawol do suka president landou de kala wol lo han joni mais lawo ngol non manaki manaki fe han joni no wer non depuis 90 ka min non depuis 2003 men dogado han joni tigi tigi lawo ngol mo yanane